derraɓe dina men dina silama ɗo kaɗum mari caɓɓawal dina man ɗo hoorejum ɗo ɓi adamajo yoftana hoore mum Allah ceniɗo e noon bo o nufo bo rewgo Allah ceniɗo o dogga bo ko luuti Allah ɗo wiyete caɓɓawal dina kanjum wiyete mana la ilaha illallah kanjum Allah ceniɗo o hawti ɗum ha aya ngota o wi ko wiyete caɓɓawal dina ɗo o wi waman yuslim wajhahu lillah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati l-wuthqa to goɗɗo yoofi fimum her Allah waɗi kala ɗume fuu Allah on mari o yofani ɗum Allah oɗon moƴƴini kuure maako bo Allah tendoy o jogake ɓoggol lattingol catugol bimana tawhidi maako laaɓi kanko lattiɗo julɗo to o waɗi banni yo ko wiyete islamul washi de Allah tenɗo nufi ha wa man yuslim wajhahu ha aya ka mbiɗen jotta ɗo modiɓɓe mbi laɓɓinango Allah ceniɗo dewal e noon bo wajjiɗingo Allah ceniɗo her dewal man andita kanko o kuuɗe kuweteɗe ɗo fuu Allah ceniɗo huwataɗe ɓe ɓerndema e noon bo dewe bo fuu pirlitanaɗe Allah ceniɗo ɓe ɓerndema ɓe terɗema e noon bo mbajjiɗina Allah ceniɗo her sifaji muɗum ɓe latti ɗum inɗe maako kaɓɓa ha ɓerndema Allah ceniɗo o wala nandu Allah ceniɗo o wala tokora Allah ceniɗo o wala kawtiɗɗirawo her kuuɗe ɗe o huwata kanko ɗum fuu feere maako o huwata ɗum kanko wiyete Allah ceniɗo yo to a waɗi banni tawhidi ma laaɓi e to tawhidi ma laaɓi woɗi hunde feere ɗiɗabre ɗo wara kanjum wiyete tokkago annabijo sallllahu alayhi wa sallam ha kuuɗe ɗe kuwataman andugo Allah feere mum noon kanko rewete noon he ata kugal ngal kuwataman bo ƴama annabijo gaɗɗo na waɗaygal nga ɗon andi Allah feere muɗum ndewata aɗo wajjiɗinimo ha inɗe maako be sifaji maako kugal ngal mbaƴƴitittoɗaman annabijo waɗaygal ngal bo ngal nafata nde annabijo man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rat ko mo huwi kuugal min mi huwaygal mi umraygal annabijo kangal man ngal lortetengal no ngal ɗelminiri ɓernde ma fuu no ngal hokkirima fuu e no ngal latti aɗon laara ɗum dewal fuu fotat ɗum naafe fotat ɗum tasboje fotat ɗum ɗume fuu to annabijo huway ɗum ko annabijo kanjum man ɗum nafata kanjum man ɗum lortete ɗum yo to a waɗi kuuje ɗiɗi ɗo tawhidi ma laaɓi annabijo sallllahu alayhi wa sallam bo a tokkake ɗum tokkol lattingol laaɓgol waɗi hunde tatabre bo ɗon dow julɗo sellismonde kanjum wiyete dogga ndentoɗa kala hunde lattiɗe battiɗinande ha dow tawhidi ma man fuu ngam tawhidi ma to laaɓi ɗoɗi kuuje goɗɗe feere ngaran ngal sera sera ha ƴara tawhidi man dasandi gartire hunde mere yo kanjum man ɗo taaɓi adamajo jaɓa ɗum nga tan ɗuɗɗum yake feere goɗɗo wiyete o julɗo oɗon lenciti her silama amma yake feere kuuje ɗe Allah noon o firlita ɗe ha tana Allah ceniɗo ɗum ɗuɗɗum nder julɓe banni on juldan on juumodotto on ɗume fuu amma kuuje lattiɗe asasinkeje ɗe Allah ceniɗo mariɗo o firlita ɗe ha latti ɗum tana Allah ceniɗo yoɗo Allah ceniɗo gonɗi o wa ma yuminu aksaruhum billah illa wa hum mushrikun Allah ceniɗo tawata yimɓe fuu ɗon nuɗɗinɗo tawi goɗɗo ɓaaro kugel gongel feere Allah tan ɗo tum goɗɗo feere ka laara he ata e bolluɓe ɗum ko ɗuuɗi koɗo seɓara surnere wonde seɓarani Allah tan kam he atamo yo kanjum kuuje ɗiɗi ɗo ta waɗi ɗe ɗo ndentoɗa ɓargo hunde wonde feere lattinde warande ƴara tawhidi ma yo derraɓe ko ƴarata tawhidi yake feere a toon yimɓe feere ɗon lencita battiɗingo lattiɗum risque bimana risque ɓesdoto walla ustoto yake feere ɓe ɗon lencita ɗum ha saare en ɗon giya jour ha meɗen ɗo ni goɗɗo ɗon ha woni ñiɓa saare ha nokkure wonde feere ha o eggamare kay buude en mbiya a ta'an to a eggi a huuci toon yoɗo tawhidi ma ko ƴarake to haɓɓi ɗum o lutti haade ma ko ɓoymare o waɗitake hunde lattinde ƴarande tawhidi ma ko bimana o hokka latti ɗum barka be soyde barka ɗo ha saare alhaali barka bo ɗon lencita her Allah ceniɗo walla bo o lencita hunde her dabbawa walla bo o lencita hunde her debbo walla bo her zamanuru walla yake feere toon goɗɗo o tuuma zaman o wiya zamanuru ndu kam ɗum zamanuru her sumru walla bo lewru ndu ɗum lewru lattindu her sumru walla ñalade nde ɗum ñalade lattinde her sumre yo yimɓe gejjiti Allah ceniɗo on watta hunde her sumbe na her sumre her Allah ceniɗo on ɗum ƴummoto ngam kanko tagi zamanu kanko tagi lebbi kanko tagi ñalaɗe man wala no mbiya ñalde kasare kam her sumre ɗum fu ɗum ɗon lencite her Allah ceniɗo kanjum Allah ceniɗo wi wa in yamsaska llahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu to waɗi torra memima wala ittanɗo torra man sey Allah zamanu ittata ɗum be tumgo ma zamanu bo waddantama torra Allah tiɗo julɗo e noon to Allah ceniɗo muyanima hayru bo wala lortanɗo hayru man sey Allah ceniɗo ngam Allah ceniɗo no wiyete nafowo kanko wiyete torrowo e kuuje lattiɗe ɗe o tagui ɗo bo fuu kanje man ɗo o tagani ɗe ɓi adama kanje man ɗo ɗe ngala battegal kuuɗe Allah ceniɗo
yo derraɓe jotten ɗon ha lewru nder lebbi lattiɗi ɗi Allah ceniɗo tagi kanjum wiyete lewru haram tumbiɗo. Lewru man ɗo to a wanci defte fuu ɗo a tawata woodi hadisol wari her ɓural maaru wiyata lewru nduɗo ndu ɗon mari kaza ta huwi nder maaru haram tumbiɗo gonɗen jotta ɗo, walla ta waɗi kaza woodi ko keɓata, wala hadisol wari dow man. walla bo hadisol on wari ñingi ndu hallini ndu wi lewru safar ɗo ni woni her maaru ni wara her maaru bo annabijo sallllahu alayhi wa sallam wadday ɗum. yo annabijo a tawan ha jewte mum pat o meeɗay hutgo lewru oya lewru kazaru kam kaza ka annabijo meeɗay wadgo ɗum ngam lewru Allah cenɗo mari ɗum ñalde Allah cenɗo mari ɗum asaweje fo Allah ceni ɗo mari ɗum. ngam majum ndu ewnama bo lewru safar ha arabiya ɓe ɗon mbiya ndu safar, enen bo en ɗon mbiya ɗum haram tumbiɗo. ko waɗi ɓe mbi ndu safar ngam wakkati to ndu nasti zaman jahiliya ɗo talaje fu ɗon perwa her yimɓe, ngam lattake muharram ɗum ɗum lewru ndu yimɓe jahiliya karmini no jata konu her muɗum, talaje pat ɗo kewi ɓikkon ɓe rawɓe ɓe ɓikkonji ɓe ndimbatako. en andi a surul hurum ɗi nayi lebbi kormanteɗi rajab be shawwal be zulqada, rajab be shawwal be zulqada be rajab be zulqada be zulhijja be muharram, lebbi man ɗi nayi. yo muharram arti haram mawɗo nde arti haram tumbiɗo ɗo lattake no ɓe gatta activité nder haram ɗo nde ɗum lewru lattiɗu kormanteru her maɓɓe. Allah cenɗo bo wari tabitiniɓe her hormugo lebbi man, wi Allah cenɗo inna iddata shuri indallah isna ashara shahran minha arba'atun hurum, Allah cenɗo tabitini hormugo lebbi man. yo safar to nasti ɗo ɓe pat ɓe gurto jotta kam ɓe dilla saniji maɓɓe. yo ko wiyama lewru man safar ɗo modiɓɓe mbi ngam talaje fuu ɗon perwa her maaru yimɓe fuu gurto jotta kam puɗɗitoya kaɓe muɗum ɗe ɓe dardino her lewru haram go ɓe fuɗɗitoya latti ɗum probléme ji ɗi ɓe gaɗata ɓe leƴƴi ɗi ɓe mari muskila her majum. yo yimɓe jahiliya ɓe lattake ɓe ɗon gaɗa lewru ndu gonɗen jotta lewru lattindu haram tumbiɗo ɗo ɓe ɗon ɓarani ndu kayruɗo ɗum lewru ndu ɓe gatta mboɗa her muɗum. ngam majum ha kanjum aɗo ɗum yehi ɗum ha wari ɗum nasti yimɓe silama jotta bo ɗuɗɗum heɗ yimɓe ɗon joɗɗini lewru man kam ɗum lewru mboɗa en tammi yewtugo ɗum yeeso. yo annabijo sallllahu alayhi wa sallam bo haɗi ɓi adamajo tawi a lewru man mboɗa ɗon her maaru. annabijo wi hadis on man bo imamul boukhari ɓe muslim gurtinigol annabijo wi la adwa wala tiyarata wala hammata wala safar. annabijo wi lewru safar ɗo ndu wala batte wala her sunku woni her maaru, bimana ta ɓi adamajo julɗo haɓɓana ndu bana yimɓe jahiliya kamɓe kay galano diina an julɗo kam Allah cenɗo ndewata a haɓɓanta lewru walla ñalde kam kaza be kaza ɗon her muɗum. e noon nabijo aɗo jumli wi ñaw eggata ɓe hoore mum Allah cenɗo egginta ñaw ya ha goɗɗo, e noon bo mboɗa bo wala annabijo wi, e noon bo gooƴaare bo wala. ngam maji yimɓe jahiliya lattake no kuuje ɗe ɗo ɓe ɗon no kaɓɓiɗe lattake to gooƴaare wooki her saare goɗɗo ɓe mbiya woodi goɗɗo maayowo walla bo woodi goɗɗo lattiɗo masibo heɓan ɗum. yo haɗo annabijo wala safar bimana lewru safar bo ndu wala batte lewru haram tumbiɗo ndu gonɗen her muɗum ɗo kayru bo ndu ɗon ba lebbi luttuɗi noon ndu wala her sumku woni her maaru walla bo goɗɗo wiya waɗi ndu mboɗa. ngam maju ibnu rajab nde o wari ha hadise walla o wi yimɓe jahiliya lattake no ɓe ɗon no gaɗa lewru lattindu haram tumbiɗo ndi gonɗon her muɗum ɗo ɓe ɗon no gaɗa mboɗa her maaru. ɗuɗɗum nder yimɓe bo o wi ɗon gaɗa mboɗa her maaru lattiɓe wiyanɓe kalimatu tawhid la ilaha illallah bo a tawan yimɓe ɗon gaɗa mboɗa her maaru. o yiyake feere a tawan nder julɓe goɗɗo feere watta voyage her maaru, e noon bo o wi wadgo kayru man ɗo waɗan ndu mboɗa o wi mina fiyaratil manhiya an hunde lattinde haɗande ha sharia. yo derraɓe hewtake ɗuɗɗum nder lattiɓe jahiliyen ɓe anda ko ɗume ha nder diina meɗen ɓe ɗo ɓaari diina man ɗon ɗo ɓe ɗon gaɗa lewru lattindu ndu gonɗen her muɗum ɗo ɗum lewru lattindu mboɗa her muɗum. yake feere a tawan ɓe gatta munasaba her maaru goɗɗo ko ha ɓanga wiya kay muy ha to lewru lattindu haram tumbiɗo ɗo timmi fuɗɗen ɓango. yoɗo to goɗɗo wi banni o nandinake ɓe yimɓe latti ɗum jahiliya. annabijo sallllahu alayhi wa sallam bo haɗi ɗum, e noon bo ɓe mbiya ñalɗe man ɗo wala barka woni her maaje. yake feere goɗɗo to ɗimmi ha waɗa cérémonie her maaje en ñalɗe lattiɗe nder lewru lattindu haram tumbiɗo ɗo ɓe kaɗa ɗum ɓe mbiya yo masiboji jippoto her maaru, e noon bo masiboji cowete her maaru ta goɗɗo waɗa ko ɗume her maaru. yoga yimɓe kamma ko ɗo pila to lewru man nasini darna filu wiya ndu kam nandu am yo kam nanditake ɓe jahiliya. watti ko ɗo wiya kalimatu tawhid bo wa'itake hunde ƴarande tawhidi maako o lenciti torra ɓe nafuda ha lewru o lencitay ɗum ha Allah cenɗo o luuti aya ka mbiɗen nani wa iyam taskallahu bi durin fala kashifa lahu illa hu. ngam majum ɗuɗɗum nder yimɓe ɗon kaɓɓi ha nder ɓerɗe muɗum masiboji ɓe mbiya ɗon jippo ha alarba raga rewa ha nder lewru lattindu lewru haram tumbiɗo ɗo. yake feere toon alarba raga reman yimɓe jata voyage ji
walla goɗɗo waɗata hunde wonde feere her alarba man accude ɓe ngaɗi banni ɓe créyi kuuje latiɗe dewe ɗe ngala jotta sakkoma hande matingo hunde butake ha réseaux sociaux aɗon ha suudu ma ɓiɗɗani noon gerɓa wala anduɗo mama binbol wa arabia wassalatu wassalam ni gerɓa gadda latti ɗum ɓe ɗon gerɓa to lewru man waɗi ragare banni ɗuɗɗum rowani ɓe gerɓi ɓe rowtani fu yo jotta bo haɗataɓe yerɓugo ko ɓe gerɓata ha réseaux sociaux ɓe mbiya alarba lewru ragare lewru nduɗo alarba ragarere her maru ɗo ɓe colna yimɓe ɓe mbiya juula darɗe nayyi ɓe mbiya janga ha kala darde fu jiido ɓe suratul kawsar inna ataynaka al kawsar marra jeeɗiɗi ɓe ɗon janga suratul ikhlas qul hu allahu ahad marra 15 janga latti ɗum naasi falaqi kanjum bo marra jeeɗiɗi ɓaawa ɗon goɗɗo waɗa du'a ɓaawa ɗon du'a man bo ɓe perni ka noon ɓe mbi to a waɗi banniɗo masibo jippata ko dow ma ngam alarba raga rewa ha lewru man ɗo ɗon limte masiboji ɗoɗo ko fu ɗum biɗaji yimɓe ɗon pernata ɗum warta yimɓe ɓe anda latti ɗum hunde lamde gara cakkila ɗum goɗɗo yerɓane ɓe alarba warande ɗo nini useni naf walla goɗɗo ƴame wiya kaza kaza alhaali bo annabijo la adwa wala siyarata wala safar yo derraɓe julde lattinde banni nde ɓe solnata ha réseaux sociaux ji ɓe mbiya yimɓe juula ha ragare lattiɗe alarbare lattiɗe ragarere ha lewru ha rabtumbiɗo walla hadgo jahangal her man walla hadgo ɓangle her maaru kuje man fu ɗum kuje lattiɗe kuje jahiliya annabijo sallllahu alayhi wa sallama umray en o wiye lattake yimɓe feere kam yake feere ko ɗum wara ha men ɗum yettotoɓe réseaux sociaux ji ɗo ragare lewru man ɗo yimɓe kawta woodi yoga ayaji feere mbindata jara ɓe mbiya to ɓe jari ɗo ɗum ittan latti ɗum masiboji ha lewru man yo allah kenɗo o mbiɗo wama zalamnahum walakin kanu anfusahum yadlimun kuje ɗe kam fuu annabijo sallllahu alayhi wa sallama umrayɗe ɓe ngala ha diina meɗen lewru lattindu ndu gonduɗen ɗo bana lewbi luttuɗi wala ko woni her maaru koɗe ɓe to a suumoto sappo e tati sappo ina sappoji ɗo kam a suumoto e to waɗi naafilaje ɗe aɗon no naafa a naafan nder maaru bo amma créa dewe goɗɗe feere walla ɓarananu mbiya lewru nduɗo bo woodi kaza ɓe kaza ɗo ka ibnu rajab bi fahiya min amal al jahiliya ɗum kuje lattiɗe jahiliya yo derraɓe ɓi adamajo julɗo o haɓa o rena a qiida maako ɓawa o waɗi kuje ɗiɗi ha aran hutba mbiɗen a wi allah cenɗo tan ndewata a wi a tokkaki annabijo renta kala hunde warande memande tawhidi ma fuu ngam tawhidi kanjum wiyete asas diina ɓi adama ngam aɗo juula aɗo suumo kala ko waɗi fuu ni waɗi julgo ma ɓe suumago ma wala ko nafata ɗo kaɗo yara bone lawol julurde mere ɓe aɗon yaha latti ɗum dewe ma ɗo waɗa ɗe yara bone mere ngam ko waɗi ngam a waɗi ihlal a wonni asliya nder asli tawhidi kanjum wiyete hokkititgo allah latti ɗum kuuɗe muɗum ngam majum ta a hokkiti allah cenɗo na kuuɗe mum a hokkiti zamanu walla a hokkiti hunde wonde feere kuuɗe ɗe allah ceniɗo a ukkati ha shirku allah cenɗo bo wi annabiyu la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin ta hawtani allah cenɗo kuugal ma yirban kuuɗe ɗe kuwata fu ko aɗo kasata ka ɗo waɗa zakka ta ukkake a latti ɗum shirku a lenciti torra be nafuuda ha lebbi ɗi gonɗen walla alarbare ragarere basi bo waɗan a waɗi kuje ɗo kam fu an ka fotan ɓe gaɗowo kuli wargo julde ma ɓe suumago ma wala ko nafata kuugal ma man ngal libban ba allah cenɗo wi la in ashrakta la yahbatanna amaluka yo kuuɗe woodi kuuɗe goɗɗe feere bo ɗon dogga hakkude yimɓe ɗum kuuje jahiliya amma yimɓe andaɗe yimɓe ndaara bana diina solni dow majo walla ɗum ɗon her diina bana wasana goɗɗo mi wurta kende junngo am ɗon ñaaña woodi ko keɓanmi yo ɗo ɗum kuuje jahiliya junngo ma ñaañay fu allah cenɗo hokkete e ɗon kat bo yitere ma to ɗon maja mbiya kaza waɗan kaza ɗo fu nder kuuje latti ɗum jahiliya walla fajira weeti mi laari goɗɗo ɗo ɓorni lumce ɓaleeje mi anndi hannde mi heɓata hayru ɗo bo fu ɗum kuuje latti ɗum jahiliya walla mi wurtake mi fotti be puldebbo iga fottumi be maako ne mi anndi hannde kam sa'a waɗata walla iga ngatmi be accident mi anndi mi fotti be wayne ɗo fu ɗum kuuje lattiɗe jahiliya ta ɗon jogi la ilaha illallah aɗon haɓɓi kuuje lattiɗe ɗeɗo man to ɗe ngaɗi aɗo wiya ni waɗete ɗo kan julde ma ɓe suumago ma faama nder ɗam jullo ɗum nafatama ngam a waɗay waman yuslim wajhahu lillah wa huwa muhsin ha ayare arande nde puɗɗirɗen ha hutba kaɗo yo yaake feere bo moɗi ɓe mbi foti ukko ha ɓi adamajo seɗɗa galliha fiyara man bi mana ko larani haala tasha'um man yaake feere ukkoto ha ɓi adama yaake feere ɓernde ma numan hunde nde kam to mi waɗi nde ɗo nde waɗan ni yaake feere aɗo waɗa nde ɗiɗi nde tati ɗo waɗa phototira suyi ɓernde ma bo haɓɓa ɗum yo to ɗum waɗi banni kanjum bo annabijo yin duniya ɗum ɓe wakkalnago dow allah tenir tata jaɓɗum yena ha nder ɓernde ma lortu ɗum yaake feere goɗɗo waɗan kuuɗe jur yaake feere phototira nde ɗiɗi nde tati erreur ɗo waɗa kugal o yana nden kam mi waɗi kaza kanjum waɗi kaza
yo to ɗum wari ɗum torƴake ha nder ɓernde ma ɗon duyira ɗum ɓe wakkalnago dow Allah ceni ɗo fillama hadith Abdullah ibn Mas'ud annabijo sallallahu alaihi wasallam wi asiyaratu shirk hande tati annabijo wadgo mboɗa annabijo shirk waɗo ibnu Mas'ud wi wa ma minna walakin Allah yuhibbu bitawakkul o yake feere nder amin goɗɗo feere hunde man waran torƴo ha nder ɓernde mum seeɗa amma wi annabijo wi kaɓaɓe wakkalnago dow Allah ceniɗo dow majum e noon kadi bo to ɗum wari hirma latti ɗum mboɗa man wari torƴake ha nder ɓernde ma yake feere ɗum torƴoto ha nder ɓernde ma ɗo bo woodi hadisol wari woodi du'a ka gaɗata annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi to hunde man annabijo sallallahu alaihi wasallam wi ko moye mboɗa lorti ɗum er haaje muɗum o waɗi shirku bimana ha gaɗa hunde suyi a yaari ni waɗanni a lorake na Allah ceri ɗo mbiɗa kadi ɗum hunde noon aɗon jilli kuje man mbiya ni katto waɗi ɗo tum ɗum ɗo waɗani annabijo wi ɗo a waɗi shirku waɗo ɓe jami annabijo wama kafaratu zalik to a waɗi banniɗo ɗume hefata ɗum annabijo wi goɗɗo wiya allahumma la khayra illa khayruk wala tayra illa tayruk wala ilaha gayruk annabijo sallallahu alaihi wasallam mbiya Allah am wala khayru sey khayru mo muyanɗa yam e wala mboɗa bo sey mboɗa nga gaɗɗa e noon bo wala deweteɗo be gonga bo sey an yoodi hunde wonde feere bo ɗon feƴƴo her yimɓe kanjum bo ɗum ɗon wiye alfaalo kanjum kam ɗum boɗɗum kanjum kam ɗum wonay nder latti ɗum fiyara ɗum wonay nder mboɗa masalan goɗɗo ñawɗo nawɗo mbiya kay na yamɗi tan way andi bo fakat ñawngu kam caɗɗum o ƴummo her maago amma lowanamo seyo ha nder ɓernde o kay ñawmaɗo a yamɗi toon ga woodi wayre ma kaza yamɗiti yer maago belnamo ɓernde yo ɗo kam ɗum ɗo wiye alfaano kanjum kam ɗum wala alaga be mboɗa kanjum kam ɗum boɗɗum e noon bana enen to goɗo ɗo dilla jagal mbiya Allah hokke sa'a ɗo ɗum alfaano mana Allah hokkumo khayru ha nder jahangal man foti sharru heɓa mo amma toranake mo sa'a her latti ɗum jahangal man kanjum kam ɗum boɗɗum e noon kadi bo ɗon hawta hakkunde alfaalo be latti ɗum mboɗa ɗo woodi hadisewol Ubbatum no Amir o wi sahaba en inni mboɗa zaman annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe ɗon jooɗi be annabijo ɓe inni mboɗa ɓe mbiyake feere goɗɗo waɗani mboɗa waɗa kaza annabijo wi ahsanu al faal alfaalo woni boɗɗum amma mboɗa kam daaye ɗum e to mboɗa wari torƴake her ɓernde ma bo annabijo wala taruddu musliman tata ɗum lorne her latti ɗum haajeji ma waɗo annabijo ta a yi ko gayɗa hunde man a fuɗɗi huugo nde a yi hunde man fuɗɗi wonnaago a yi ko gayɗa her maare annabijo mbiya allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta wala yadfa'u sayyiati illa anta wala hawla wala quwwata illa bik annabijo ngaɗa du'a kaɗo mbiya Allah am wala gaddanɗo khayru sey an wala duñanɗo sharru sey an e wala bawɗe wala dabareji bo sey be ma an on Allah seni ɗo hunde am nde kuwanmi ɗo useni ma wurnanam nde tata mboɗa ukko her ɓernde am mi fasita mi waɗata nde mi ukko latti ɗum her shirku nga annabijo lortu ɗum nde tati ha ɓawa wi attiyaratu shirk yo ngam majum to hunde man waɗi ha torƴo